Banndiraaɗo kala ɗo ngonɗaa e dow leydi ndi, Varango TV ari e sara ma. Varango TV ko chaîne télévision biiɗo janngude ɓuri waalde ladde, biiɗo Ndakaaru lomtaaki denndaangal gure gonɗe e nder leydi Senegaal. Varango TV, kala ko jojji e sohlaaji mon, ko ɗum daranii, ko chaîne mon mo ngannduɗaa ari daranaade mon. Mamin njaa Damga, Tooro, Laaw, Halayɓe, Yirlaaɓe, Hebbiyaaɓe, Bosoya, Ngenaar e Ɓunndu Kumba Bannandu Buubu Malik Sy. Mamin ndew Rooso, min mbirto Nouakchott, min njiya Nouadhibou Daande Maayo. Varango TV ko chaîne mon garɗo daraade ngam kala ko jojji e ko saggi ene saggitana on. Ɓalloɗe Varango TV ko chaîne mo ngannduɗaa mo kala ngel mum ene heen. Aan anndi a yimat, a amat, ko daayira, ko festival, e kala ko neɗɗo waawi liggaade e dow leydi ndi, e kala activité baawɗo wonde, Varango TV ene fadi liggondirde e mon. Varango TV, haa yeeso ko laawol.